Puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamiroɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni en woodede o duniyaa. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal hettiyankooɓe Weltaare TV, jambaal ɗon renndooji men. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo. Njaslaari 30 jolal hitaande 2022, ɓataake men faade nguurndam galleeji meɗen. No keewɗen waɗde kala alarba, so haalde nguurndameeje men, mbele moni kala yiito heen hoore mum. Ko haaletee ko noon, wonaa aybinde jikkuuji, wonaa haydara. Ko yiɗde tan haa dewle men ɗe moƴƴa. Tawno dewle ɗe so peewi tan en cellat. En ndeeƴat. En ndeeƴat e galleeji men, en ndeeƴat e cuuɗi men, en ndeeƴat e gure men, pittaali men ndeeƴoto. Ko ngonɗa fof, ko njiɗɗa fof ngona, so tawi dewgal ma feewaani, a feewata, a weñoto tan. Kono hakkunde ma e joom suudu ma, so ene weli ne feewi, kala goɗɗum ko ari, koko fawi heen tan. Lasli deeƴgol ɓernde ko hakkunde ma e joom suudu ma. Ɓernde ma ne deeƴi, ɓernde joom suudu ma ne deeƴi. Ɓernde ma ne welte joom suudu ma, ɓernde joom suudu ma ne welte ma. Ko heddi kala ko ari fawoto heen. So tawi a laawondiri e joom suudu ma, sa fini a weñoto. Saɗa haala daande ma rinkoto, teeni kadi a feewata. So yiɗi njaha haa to njiɗɗa fof a feewata. Saɗa arta galle a feewata, saɗa yalta galle a feewata. Debbo ne ko noon, sa dugde e joom galle ma, a feewata. Aɗa waawi yewtidde e woɗɓe, aɗa jalkino, aɗa ñaamkino, aɗa hollira ko haydara, ko bolle puyɗe, kono taw ka maayɗo. Aɗa waawi dugdude e neɗɗo goɗɗo, ngarta e galle ma, jewtida e joom suudu ma, mbeltoɗa, ngonda e joom suudu ma, a ala caɗeele. Ndeke noon, ko weltinta ɓernde, deeƴna ɓernde, adda jam ko, alay sago ɗum haale. Nde tawno, sa dañi jam e galle ma, a dañi jam e joom suudu ma, a dañi jam e joom galle ma, firti ka dañi jam. Kono sa dañaani jam e joom suudu ma, hay sa dañi jam e wuro ma, a dañaani jam. Sabu ɗo mbaalata ɗo, a ala ɗon jam. Ɗo ñallata ɗo, a ala ɗon jam. Sa ala jam e joom galle ma, a ala jam. Joom galle ma ponnoɗo rokkude ma jam, hokkata ma jam. Sa wii ni, wiye ni, so wayi ni, waye ni. Haa ndonkon aɗa holto pawron koyɗe mon, ko bone. Nguuron kaamɗam. Ko ñaamɗon fof yanata e mon. Ko njarɗon fof yanata e mon. Ko ñaantiɗon fof on njooɗata. Kew ko ari fof ñaantuɗon haa njooɗon on njooɗata. Ɗum noon, so tawi ko ɗum ɗo henno woni faaro men, woni nguurndam men, woni ko ñaaƴirten, woni ko toɓɓirten toɓɓe men, woni loowɗeele men, pop, ndeke firti ko yiɗum haale. Mbele Allah ne walla en. Sabu tagaaɗo ko maayo, omo foti miccaade no feewi. Ko ndokkaami heewaani, mo mbiyaa min wuurde, mi wuurde makko, mi wuurda e makko e mbelema. Mi wuurda e makko e mbelema. Won ko mbannanmi goɗɗo wela, so mi wanniimo ɓuri welde. Kono mawnikinaare, ma taw e wiide so mi waɗini mi yawete, hakkunde debbo e gorko yawaare alaa ɗon. Hakkunde debbo e gorko yawaare wawa hejje ɗo. Woto gorko sikku, so debbo wima ni, wiruma ko yawaare. Walla so wima wannam ni ko yawaare, wona yawaare, ko fodde. Ko onon ndendi gurdam ɗam. So wima hande, baba galle, walla bamum kaari, jimmi tan hande ko ya wannam ataye. Ataye ma tan jimmi yarde, wona yawaare. So tawi ka mawni kiniɗo, jiira ɗum yawaare. O haali ko yidde makko e ma. O yi Kumba, o yi Samba, o yi Baaɗe, kono ko an o suuɓi holɗum, o yiɗi hande ko ya weltinmo e ndin mbaadi, wonko welatamo hen. No comme an hoore maɗa, hande wiide joom suudu ma, jimmi tan hande ko ya yimanam, walla hande ko ya amanam tan. Wona yawademo, wona waddemo jimo, wona waddemo gamo, ko weltorade, ko weltondirde, ko suusondirde, ko ɓattondirde. Ɗum so ala ɗon tan, goɗɗum lomtorɗon. Ɗum so tawi tan ala ɗon, goɗɗum lomtoto ɗon. Ɗum firti noon, hade goɗɗum lomtade ɗon, yo ɗum won ɗon. Goɗɗum so lomtima ha ayuma e ɓerɗe ɗe, ɓe goɗɗodirat, ɓe kulodirat, ɓe kersodirat. Hay so ɓe ɓattodiri, ɓe donka dañde ko ɓe jewti. So ɓe ngala ko ɓe jewti. So ɓe kaala joni, gorko o ko waɗata ko, so debbo o haali, gorko o nangirta, debbo o woni koye haalde gurdam gorko o. So tawi won ko yirno debbo o, aɓe jewta ɓe ngowani yewtude, so naati e toɓɓere, omo yewta haɓe naati e toɓɓere ko debbo o waɗatno, debbo o sikka mata ko gartirɗo haala ka. Ɗum waɗi ɓe donka yewtude. Yewtere debbo e gorko ko projet. Ko projet, ko nde tawno en ngala projet ji. Ɗum tagi jewte men goɗɗata, en ngala jewte. Debbo ñanto ha yooɗa, werta matla mum, gorko jooɗo, ɓe jooɗa mbaɗata, ɓe ngala projet, ɓe ngala haala. Ɓe ngala projet, ɓe ngala haala, sabu gurdam men ala projet ji. Ko en ñaam, yen kaar tan, gasi, kaalen, kaari kay nawliri, kaari kay suusa ƴamde. E an mo jibinma, min no mi arat ƴamde de, gasi. Projet men fof ko ni. Donc, firti ko développement heɓata ko ɗon. Debbo o wawa dañde haqqille développement, an gorko mo poɗɗa rokkude mo, sabu holɗum? Ko kanko woni banque e nder galle ma. Ko kanko jogii caabe galle ma, fawru galle ma ndu, sac maaro mo cotta o, kanko jogii, bidon nebam o, kanko jogii, ration, kanko jogii. Donc, alay sago jewti ɗum. Dokka mo haqqille, hol neɗɗo waɗirta économique. Aduna hande gonaɗo o, holno yarate? Crise gonaɗo o, caɗele gonaɗe ɗe. Caɗele mbaɗanoɗo fabriqué ko wayno ñaw COVID-19 nde ari, on jino wayi. Guerre Ukraine Russie ari. Jannginamo, gandinamo, woni geɗe o faama. Ko fonno adude janngo caɗele hakkude mon, o faami haɗa ɗum arti. Kanko ne, o andinma ko wuura ko, o andinma no wuurdani, o andinma to ɓe koɗi ɗo no ɓe mbayni, par ce que kamɓe jahata jeere, kamɓe jahata gese, kamɓe guppata, kamɓe jahata e inɗeli, kamɓe jahata e yengeji, kamɓe jahata e mayɗeli. O haalanma kanko ne ko wuura ko. O haalanma bonɓe ɓe e moƴƴuɓe ɓe. O haalanma hande ɓe jahata koyɗe jam ɓe ndentoɗa. Wata tumdede ɓen, gurdam ma bona. O haalanma ha laaɓa, ganda. Annene gandinama ɗo kerɗa ɗo, o andinma ɗo heedi ɗo, gandon, mbawon rende dewgal mon, mbawon rende ɓesguji mon, mbawon rende gurdam mon. Koye kaldigal. Hay so koye debbo e gorko, so ɓe jiɗi dartinde no ɓe jibinirta, yo ɓe kaldu. Debbo motani kene suuɗo, ne yahan yara poɗɗe, woto jibinde. Kay kaldigal, gorko ne koye kaldigal, en gaare aduna mo ganda nehidi satti. Debbo nehata, gorko nehata, en jibina tan. En jibina, eɗen kollikino, eɗen jiɗi. Ha nanna men e caɗele. Holno mbatten ha pewnen ngu ɓesngu? Holno mbatten ha ɓesngu woɗɗodira? Beele ngo o so ari, mbawen nehdemo, mbawen moƴƴinde jangde makko, hade goɗɗo o arde. Holno mbatten projet ji men ha gurdam men fawoy dow lawol, ha gurdam men fawoy dow peewal, mbasen wadde tan ari oƴƴo, no garduɗa fof, goƴƴoɗa, no garduɗa fof oƴƴo, gurdam men wonta gurdam no programme. Ko ɗam gurɗen wona. Ndeke noon firti ko kalaten ko, ko ha maleɗen, ko ha peewen, ko ha dewle ɗe moƴƴa. Ni tan foti. Hakkunde debbo e gorko yaware ala ɗon. Woni ɗon ko yano, woni ɗon ko haaldude, woni ɗon ko débat. Kala nde débat ari yo ɓe kaal, kono woto ɓe tikku, woto ɓe looɓondir, woto ɓe mettondir, woto nanngu débat o kadi aan gorko pawa ɗum e dow ma, Mbiya mataw debbo on ko sikkitima, o addi oɗo débat. Non, ko débat poɗɗon ko haalde. On jooɗima e leeso mon, walla on jooɗima e danki mon, on loowi toɓɓere kaari. Kaari de gorko mum o nafa. I, kaari. Ƴeew tan kaari gila nawliri. Hankkadi ko ni wayi, ni wayi, ni wayi, ni wayi. Walla debbo de gila nanngam ko nanngam e nanngam. Gooto e mon yiito toɓɓere nde artata koye mum, laawo heen, haa jirgita heen haala, haa wonta goɗɗum, ko bone. Woto neɗɗo yiitir toɓɓere ko mum. Woto yiitir toɓɓere koye ma fayi. So débat oɗo mbaɗa débat, mbaɗe débat, njeewton. E nder yeewtere he, gooto kala ne waajo heen hoore mum. Gorko so ene haala, debbo o heɗo. So debbo ene haala, gorko ene heɗo. Débat maɓɓe feewa, moƴƴa, ɓe ƴeewɗo, ɓe tonngi. So tawi aan gorko e nder débat he a yiitii men hoore ma, a anndi woni heen ko feewaani, ngitta kufuna ma, mbasa mawnikinaade wona. Jippoɗa. Ƴeewa waklude hoore ma, ƴeewa change ude. So tawi kadi ko debbo o e hoore mum, yiiti hoore mum e toɓɓere he, min noon mbo jogii oɗo ella, e o ella, e o ella. Ayi, joomum ne ƴeewa ittude misor mum o, woni kufuna ma misor o, o jippo. Woni joomum takto hoore mum. Voilà. Sabu ene woodi won rewɓe, aɓe nayi galle ko ɓe moƴƴuɓe, kono so ɓe mbeltanaaki gorko o, gorko o memata mo jamma. Eɗen jogii ɗiyen toɓɓe haa mbayno leydi. Eɗen jogii ɗin ɓatakuuji haa heewi. Haɗa joomum walla muuskikino reedu, reedu ne muusa accam, joomum lelkino. Memataama, fayata e ma, so gorko fayi mum tan memata. Surtout noon, surtout worɓe wuurɓe e nder leyɗeele men, taw kadi nguuri ko geɗe tampinooje neɗɗo. Ko wayno o wuuraani ken adda haalis. O wuuri tan ko ndema. O wuuri tan ko ndema, o wuuri koye wuro, o liggoto ko liggey muusɗo. O ene satta saha nde yettoto joom suudu mum. Kala kikiiɗe ko ɓuri heewde, joom suudu on waɗa créé ñaw, woto gorko o yettaade mo. Ɓatakuuji mum nan ɗo haa mbayno leydi. Gorko o ne mofta ɗum e ɓernde mum, mofta, mofta, mofta. Yiira ɗum ko ngam basal mum, walla ñaagi mum saabunde a heɓaani, walla ñaagi ɗum paɗe a heɓaani. Yiya woɗɓe ɗannoraaɓe ɓe, ene ñaaƴa, ene njaɓɓa, ene ñeña. Ɓeen so worɓe ngarti, aɓe ɗamine worɓe, mbayri worɓe ɓe, ɓe mbaɗa haa wela. Wona. Ndeke firti ko neɗɗo woto ñaaw ko ñaawnaaki. So Allah waɗiima gorko ma ko onon ngondi, ko onon ngondi. O teŋi e ma, o teŋi e ma ko farji ma. Kala nde o sohli tottumo, so wona taw a sellaani, walla taw a yaltu juulde, walla taw hannde omo anndi kanko hoore makko a hattanaani. Sabu a alaa droit tottude hay gooto goɗɗo so wona kanko, kanko jeyi a tottan mo. E dow tottugol ngol on ne jogii sarɗi no mbelnirton haa onon ɗiɗo fof mbeltoɗon, sabu ko onon ɗiɗo ndendi. Mbelemo o ko denndaaɗo, aan a weltoto, o weltoto. Ɓayde kene weltima onon ɗiɗo fof, so saha o yonti, alay sago nottoɗaa mo, o notto ma, gooto mum kadi rokka goɗɗo o haqqe mum haa timma. Gooto kala rokka goɗɗo o heen haqqe mum haa timma. Ni foti. Ko heddi ñamminde en, yarnude en, holtinde en, soodde paɗe en, soodde saabunde en, ɗum fawi koye dañal. Ko gorko o dañata ko, ko heen arsike debbo o yaltata. So te Allah wuurnimo koye ndema, o remat tan o daña, o alaa bañ goɗɗo dañata, ko heen arsike ma woni. Arsike joom galle ma ko arsike ma. So tawi joom galle ma ko dañata ko bañ goɗɗo ko dañoowo, e nder arsike makko ko heen arsike ma o yaltata. Annene gorko on dokkaama heen arsike makko haa timma. Mbasa wiide tan mi rokkimo ration makko gasi. O, min mi neldi 100 000, c'est fini. Coon maaro, nebam, suukara gasi. Non. Ko debbo, wona gorko. Ko debbo, wona gorko. No njiɗirɗa yiide debbo goɗɗo ne feewi, ne uurni, ko noon o wayata kanko ne. Ndeke e nder arsike mo dañata o, ko heen o wuurata, ko onon ndendi arsike o, ko Allah waddi mon. Ɓayde ko o jooɗi omo reena ma galle ma, huɓeere ma, yumma, bamma, ɓikkon ma, omon reeni ɗum. Ɓayde omon reeni ɗum, ane yo dañ ko ndenanɗa mo. Ko ndenanɗa mo ko, ɗum weltina fittanu makko wona. Ɓayde hannde sa yima seerima tan o yahat. Wacce huɓeere ma yonde nde. Wacce ndamkon ma kon. Wacce mbehon ma kon. Wacce mbaalon ma, wacce yumma, wacce bamma. Sa yi hay ɓiɓɓe o nawata, o nawata, o acca ɗo yaha. O yaha juuɗe ɓole, mono yaha. O yalti zéro, te a hutori ma mom ha terɗe makko fof boni. Kala ɗo laaɗa makko lisɓitima, nde o arata nde wona noon o wayi. Donc, alay sago, gardinen haqqille won e geɗe. Ganden o, ko min tan foti nafde mo. Hay so mo liggo noon, ko min foti nafde mo. Hay so minen poti jobdi salaire, minen, min foti nafde mo, sabu ko min resi mo. Ko dañata ko, ko ɗum ko kanko jeyi, ko arsike makko. Kono min ko dañanmi ko, ko heen o wuurata. Ko dañanmi ko, ko heen o wuurata. Ko arsike makko, sabu min addi mo. O jeyaa koye am. O wiya ko yo won lesam. O wiya ko mi joom galle makko. Ko min jogii konngol. Ndeke noon, huunde kala ko asli. Jogiiɗo konngol, ko gila e asli moƴƴintogol konngol, haa ngol waɗa valeur. Saɗa haalde debbo ma janngo, o annda kaaldanmi koye gorkam. Kono so tawi a holliraani hoore ma valeur, haa ɓooyi a wiɗi yaltina valeur, aɗa anndina hoore ma ka gorko, o anndin ma ko debbo. Herƴa hakkunde mooɗon. Ɗeen geɗe hannde ko geɗe ɓurɗe teskeede nder renndo ngo. Alay sago yimɓe ngannda won ko wona yawaare. Woni huunde ko kaaldigal. Kaaldigal e dewgal ko huunde moƴƴude. Yimɓe tinno no moƴƴi. Ngartaten koye nan nanti e nder dewgal. Nan nanti e nder dewgal, won ko jubbunɗen heen seeɗa yontere yawtunde nde. Banndiraaɗo debbo gooto o holliti, o ustiima e joom galle makko e kala fannu. Haa gorko e hoore mum anndi o ustiima e mum. O ustiima e gorko to bannge lelnde. Sabu so ɓe lelo, alaa kala ko waɗanta gorko o. Kala ɗo ene wela gorko o mema. Omo feewna haa feewa. Kanko haali. Kala ko gorko o yiɗi ñaamde, omo warto. O itta ko moftuno, o sooda gertogal, walla o sooda feccere gertogal, walla o ƴeewa tan hannde ko safi o feewnana gorko o. O ɗacca haa jamma, haa hiira seeɗa. Omo anndi gorko o reerɗaani no feewi e haakooji walla geɗe mbaaɗe noon. Nganndi rewɓe finɓe waawɓe noon no ngoodi. O defa ɗum tan, o feewna, o hippa. So hiiri, o haɗa gorko o ñaamde, o wiya onon kirtuɗe tan, kirtuɗe. O haɗa gorko o memde ko tampinta ɗum ko, o addana ɗum. Rewɓe waawɓe noon toppitooɓe ne ngoodi. Alhamdulillah, yo Allah yoɓ moƴƴere. Ɓeen noon, alay sago, ngannden ko toppitoɗaa ko yaltata koye ma. Yaltata koye ma ko aan tottata. Sa totti ko ɓurti, o sira heen. So wonaa debbo yiɗam comci, yiɗam paɗe, yiɗam kootone, yiɗam, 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 yiɗam tan, kañum toppiti ko hoore mum. Wondaaka haydara goɗɗum, o toppito ma heen, o toppito heen hoore makko, o toppito heen ɓesngu makko. Fof noon koye kaaldigal. Fof ko aan waɗata joom orientation, orienté, hono no musidɗo men Samba Sow he wiide ni. Rokkum orientation moƴƴo. A, sa heɓi 200, ittu heen 40 mofta. Ko heddi ko so yiɗɗa fof mbaɗa. Sa heɓi janngo 1000 e am, ittu heen 400 mofta. Ko moftata ko janngo, ma dañ ko wonan ma. Ma dañ ko wonani mi, ma dañ ko wonani ɓikkon kon. Taw wona tan, bittiɗo fof ne yeeya ɗo heen welo, mi annda ko gaɗa welo mbiyata, mi annda, woni gudde ɗe ɓe coodata ɗe, vaccine ɗi naata heen. Bittiɗo jogii base fof, loggoɗa heen. Gadduɗo cuubuuji, loggoɗa heen. Gadduɗo latiiji, loggoɗa heen. Gadduɗo cuuraay, loggoɗa heen. Gadduɗo ñaaƴe, loggoɗa heen. Gadduɗo ngudon taw son, loggoɗa heen. Kala ko ari, loggoɗa heen. Keewa ñamaale, gorko ma alaa. Ko rokkan ma ko heewaani, te ñamaale ne keewa. A waawata toppitaade joom galle ma, a waawata toppitaade ɓesngu ma hankadi. A ƴettat seeɗa, ɗacca seeɗa. So ɓooyoyi kadi a ɗaminiima, a dañi huunde, ƴetta seeɗa, ɗacca seeɗa. Huunde fof ko seeɗa. Alaa ko jiirete e aduna. Kala ko mbaɗɗa jiiro, bonnana hoore ma. Kanko oɗo heen debbo o holliti en sehil makko. Mi wiyata ko sehil makko, ko bandi ko. Debbo oɗo heen, debbo o ko ɓii baam makko. Debbo o ko ɓii baam makko. On are makko ne arde joom galle mum. O moƴƴi e maɓɓe, o teddini ɓe. O yewtidi e maɓɓe. Saha fof noon, hankadi ni, ɓeen ne ngara ɗoon salminde mo, o moƴƴa e mumen. Waɗi saha gooto ɓe nguddi ɗoon débat yewtere. Ɓii baam makko o, debbo garoowo e makko ne arde joom galle mum o, wi aan mbaɗa moƴƴude ni. Kala gorko dañɗo mo fotaani laartude ni debbo goɗɗo. Pourtant gorko ma o, omo ƴama de, o ñallata ko ƴamde, minen njaadata to min ngoni to. Minen, omo ƴama, ñanden o ƴami ɗoon haa seeɗa, alaa ko heddi so mo humana. Jolfuɓe noon mbi ko saay saay haalani gonga kono bonni hakkille wona. Saay saay haalani gonga kono bonni haqqille. Ɓen saay saay ɓe ne keewe rendo ngo, on ndentorno moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Saay saayɓe mortoɓe, ɓen goni ɓe Allah wiyata to, "Qul a'udhu bi rabbin nas." Ɓe to sohinoɓe nder ɓerɗe, ɓe gona seydineji, ko ɓe yimɓe, ko ɓen ɓuuri bonde seydineji. Ɓen ne ngoodi e rendo ngo. Ɓe cortan ko ɓe naata e dewle, aɓe bonna. Aɓe juuti kunuɗe. Ɓe kaala, ɓe gutta. Ɓe kaala, ɓe gayna, ɓe masluma. Non, ittuɗum e haqqille ma, ɗum kay ko haydara. Debbo kay nawli tan, ɗum kay. Taw ɓe bonni déjà ɓernde maɗa. Taw ɓe bonni ɓernde ma. Ɓe bonni ko ɓe mbawa fewnidde ɓernde maɗa. Ɓen ne ngoodi, ndentoɗe ɓe. So ndentaki ɓe, ɓe kaɗa mon wottade. So jamma o haala ma, kayita hirtade. So tawi ko ñalawma o haala ma, kayita wottade. Ñande hen so joom galle ma tikka, kayita jokkodirde mo moƴƴal. So tawi ko penɗo, gustuɗa e joom galle ma, ɗum haawa ɗum, namdo ma mbiya ko haydara, no rewɓe mbiyata ni. Nja joom ne jooɗi ne yungini, ene tikki seeɗa, mbiya ɗum ko wima haydara. Ɓayde ko haydara, an gorko a anda, mbiyata tan ko haydara wona. Taw ko tikkuɗo. To wonɗo ko mayɗo tikkere. O wawa haalandema, sabu o to wi, "Aha, wota haal indam de." Wota haal de. O wi ko min. O wawa wiide ko kaari wi. Ñande o fellita wi, "Aha, an de ko mi nani. Aɗa ƴama joni. Aɗa ƴama e wuure, ƴamata ko kaari, ƴamata ko kaari." Ayi. Ɗum haawa gorko o. Holto ɗum iwri? So gorko o wondi, o jaɓata. So gorko o ƴattima, o jaɓata. So gorko o finnikinima, o jaɓata. O jaɓata tan ko goɗɗo penowo haali ko. Par ce que on saay saay bonni ɓernde hankkadi. O wawa nande ko gorko o haali jamais. Ɗum tagi mi wiide noon, musidɓe tedduɓe, communication e dewgal ne moƴƴi. Gila asli. Won ko wiyete joom galle ma waɗi, aɗa andi o wawi wadde ko ɓuuri ɗum. Won ko wiyete joom galle ma waɗi, aɗa andi o wawa wadde ɗum. Jamais. Won ko wiyete joom suudu ma waɗi, aɗa andi o wawi wadde ko ɓuuri ɗum. Won ko wiyete joom suudu ma waɗani, aɗa andi o waɗani. Ɗum neɗɗo fof ne foti andude ɗum. O tikkani hen gorko o. Tikkani hen gorko o no feewi. Hankkadi o uste gorko o. O anda noon hono waɗata. Haw haalirano gorko o. Gorko o ne ƴama tintinanima, ne yani ƴama kaari en, kaari en. Ha waɗi saaha goto noon, debbo goto gonnoɗo sehil makko no feewi, ene resa wuuro wongo, ari ɗon. Ɓooyi ladde noon. Ari ɗon, ɓe jiidiri, ɓe maɓɓodiri, eɓe jewta. Ɓe kaala dewle maɓɓe, joom galla mo, e joom nanga mo, ɓiɓɓam ɓe, an rewɓe sehilaɓe. So ɓe jiidiri, ɓe kaala suudam ndu, debba mo, gorko mo, kadi kaala tan. Haw haalani noon sehil makko, gorko makko. O haali kadi ko ɓi ba makko haalni mo ko e joom galle muɗum. On ne andi ɓe très bien. Wi, kala couple ɓurɗo wawde fende aduna ko ɓe, ɓi bamma o e joom galle makko, ko ɓe fenoɓe. Ɓe kala nde ɓe ngari galle ma, woda ko ɓe ɗacci ɗon. So ɓe beltima tan ɓe kalata goɗɗum. Worɓe fenoɓe no ngoodi, rewɓe fenoɓe no ngoodi. Ɓuri bonde fof kadi ko debbo, gorko naafik, gorko penowo. Gorko penowo e dewgal. Walla ara e galle sehil mum. Wona e fende ɗon penale ɓutti. Walla wonta ɗon naafiki ngam debbo sehil ma o, a weltima aɗa haala ko ñaykinoɗa. Ɗum ne wayno leydi. Oɗon gandi kalami ko, hay goto suusa yeddu. Ne wayno leydi. Ko on wi ɓe ko fenoɓe, ni ɓe mbayi. Ko ɓe ɓooyi. Ni woni noon, ɓernde arti seeɗa. O haalde e gorko o, ɓe paamodiri heen. O holliti noon, o ɗeɓi naatde erreur bonɗo, o daña heen caɗeele. Musidɓe tedduɓe, wiide gorko mo ko pijoowo walla debbo mo ko pijoowo, kadi yiɗi leptude hoore ma tan. Sabu Allah subhanahu wa taala harmini fijirde. Allah harmini ɗum e men. Kono e sariya mo waɗi e fijirde o, mbele nanga pijoowo ne weeɓi walla weeɓani? Weeɓani. Kono enen, nangude pijoowo e nder rendo men ne weeɓi, sabu hannde son tawi Sar Abdoulaye Sarr ene dare sara hôtel ɗo Wuro Soogi ɗo, walla ɗo Matam ɗo, walla to wuro wongo ɗo, ene dare sara hôtel tan kikiɗe kiirɗo, a laaɓetaake holko waɗata, mbiyata, "O, ene siirimi ko rendez-vous o jogii ɗo." Njaha bonnoya inde makko. Njaha bonna inde makko déjà. Sariya wima ko ya fiye. Sa takki kam zina ko, sariya wima ko ya fiye. ya fiye. An takkuɗo mo ya fiye. Jiya kaari ni yahata mbiya, "O de ko debati gorkati. Ngal jaɓɓal, o, ene sirimo ko, sara yima ko ya fiye." Sara yiɗa bonna inde neɗɗo, bonna nguru neɗɗo, curta neɗɗo o. Hay sa tawi mo nangue junggo debbo wonani ɗum nder suudu. Sa yi a haali sara yima ko ya tappe. A ari a tawi eɓe leli kamɓe eɓe ɓoori eɓe pawdiri. A yi sosoɓe ɗiɗo ɓe ne jaha ne garta. A yiiri ɗum yitere ma. A yi a haali sara yima ko ya tappe, ya fiye. Il faut gonon nayo, seedeji nayyi. Ko nden sariya yani makko. Ɗum ne weeɓi. Joom galle mo ko pijo. Min de mi hoolaki joom galle mo. A benni ɓernde ma, ko an lebtata hoore ma. Mi hoolaki joom suuda mo. Kiram puyɗam, bolle puyɗe, kirameje puyɗe. Taw won ko ɓuri kiram. Kiran mi min ko mi waɗana joom galle mo ha wela. Mi ñantonomo ha yooɗa woto larde goɗɗo. Kiram min ko joom suuda mo yomi waɗanmo ha moƴƴa. Yomi yonnumo ha o yooɗa hade gorko goɗɗo larde mo, c'est tout. Ni ceerno Mouhamadoul Amine Ly to Dumgor Alpha wi. Kiram, kiram tigi tigi. Wona ha ñantima ɗelta galle mi hirma. Ko bolle puyɗe an ka kangaɗo. Kiram tigi rigi. O mo ndesmi o, no mbami yidde mo ni, mi toppitomo, mi moƴƴina gurdam makko, moƴƴina gonka makko. Hade amin yolbude, mi seera e makko. Goɗɗo hono am resta mo, wannamo ko meeɗa waɗanede. Sa resi debbo, a toppitakimo no poɗɗa toppitade mo, a moƴƴinani gurdam makko. Ceergal ari hakkude ma a seerimo. Gorko goɗɗo ɓurɗo ma dañal restimo. Waɗimo e huɓere moƴƴere. Rokkimo oto, rokkimo jaam. An gorko a maayi. Kaddi gurdam ma wonta dañ konngol. Wona, a wonta dañ konngol. Annene debbo sa hiri gorko ma, ha watti lebtude ɗum, a watti lorde ɗum. Ha kañum hoore mum kadi haaɓi ɗo jaanoɗa, ɗo gonnoɗa, an kam a hiiri téléphone ngaji buddet badde so jomum haaɓi serma. Adda debbo goɗɗo, duusowo gorko mum, ɗoftowo gorko mum, ɓayde gorko ko business man ko goɗɗum, jokku golle ma, ya haaju ma, mboɗo e ma, kono rentoro ni, rentoro ni, gorko tina, dañi debbo wellitare. Toppito gorko, moƴƴina ɗum, ɓe moƴƴodira. An ndesteɗa e goɗɗo mo ganduɗa o, a andani ɗo walata, a andani ɗo ñallata, a anda ɗo hirata. Holto kiram maɗam fanuma? Alay sago, musidɓe tedduɓe, yimɓe ballodira. Rentade ɓuuri safrade, ni fulɓe mbi. Rentade ɓuuri safrade. Sukaɓe worɓe ɗiɗo, koɓe sehilaɓe, ɓe goni koye wuro laamorgo, ko ɓataki. Ɓe jii suka debbo goto, kamɓe ɗiɗo kala yidde maɓɓe yani suka debbo o. Kono suka debbo o yiɗi ko goto e maɓɓe. Goɗɗo oye noon yidde mum foltima, hay sene yaada e sehil mum o, so ɓe kaala suka debbo ɓernde makko kono koye muusde. O haaɓi hen. Kono mo ɓatti suka debbo, saabu suka debbo so dañde caɗele e oya, kanko heewi haalde. Kono kadi ko sehil suka debbo o. Kono noon sehilajo o ko oya sehili o. Ala ko heddi so wona yidde makko mawne suka debbo o, o anda fo no waɗata. Haw bonna hakkunde ɓeɗo ɗiɗo, beele wo fofto, par ce que yiɗa oɗo resa oɗo suka debbo. No wayilde suka debbo o ni, o watti hirde haw natti wawde andu no waɗa kanko suka gorko o. O soodoyi yamba ha heewi. Woni dorog. O waɗi lahason, lahason ha heewi. O ari suudu sehil makko gorko o, o mofte nder suudu he. Woni ɗo waɗi. O yehi, aɗa andi hande société civile ene gollodira e police. To banggue hande suka so woni wuro, yiyata ko wuro bonko ko, won gonɗo e wuro, walla won dognoɓe ɗo, drogue, walla won dognoɓe ɗo hen forot, ma dañ gonɗo e wuro he, taw ne gollodira e douane, walla ne gollodira e police, walla ne gollodira e gendarme wona. Hande guure men ɗe fof ɗum. Ko wayno hande resoɓe cukalon nde won tokoson. A humanat cukalel dewel tokosel tan, a tinta ha gendarme ɓe ngara. Won wonɓe e wuro hande, ko ɓen goni agent ji haalnoɓe laamu ngu wona. Ɗum hande guure ɗe fof ne mbaɗi ɗum. O yehi o haalno e police. Kanko suka gorko o, omo invite suka debbo o galle makko tan. Omo noddi sehil makko mbiyata arani, o wino mo gonmi koye golle ha police fuggi. O sikki ko sehil makko o udditi, o hawre police. Ɓen mbimo, Amin nganndi aɗa yeeya dorog. Min kay ko mbiyami kay ko meeɗa memde dorog. Meeɗa yiɗ ɗum hay gitam. Ɓe puuñi tan haɓe tawi toon lakasaaji, lakasaaji, lakasaaji. Ɓe kaaƴi juɗɗe ɓe molitimo. Ɗum haawimo noon. Suka debbo tikki heen, mettini heen, ndeke aan ka bandi ka saay saay, ndeke onon kon yarooɓe kon nanngam, laawi yehi bolol muɗum. Sehil makko yehi commissariat. Aan kam, aan ka sehilam, ndeke aɗa yeeya huɗo bonko ko. Min meeɗa anndu ko dorog njeyata. O wimo, "I, aan kay ganduɗo fof an ɓuri anndude. Min a meeɗi mboɗo yeeya dorog, min wona enen gondi." Enquête rewa, kanko oyo suka gorko. O bonni haqqille suka debbo o. Min mboɗo yinnoma yidde mawde, mbiɗa haalanoma fof. Kono ɓayde jiɗɗa ko o, ko ni wayi, oɗo mi haalinoma nanngam e nanngam. Ha suka debbo o yalte, oyo suka gorko ha laaɓi. Suka debbo o ne, wonno ne yiɗimo seeɗa, ko sehili. Saha kala yahayma ko yewtere, ha yidde wonti hakkunde maɓɓe. Ndeke enquête waklitima. Ko ɓuri laaɓde enquête waɗi, sabu eɗen nganndi enquête ne jooɗo duuɓi e kitaale. Kono kam taw o naati kaso, sabu kanko suka gorko o, kanko haalani e ɗemngal makko fulfulde leernde ceer. Kanko haalani ne e ɗemngal makko laamngal ceer. Omon ɗo e nder wuro Dakar ngo. Kanko suka gorko o. Kanko haalani ha laaɓi. O wi ko so yiɗi haali ha leera, o hulani hen haydara. Suka debbo o e oyo suka gorko hankadi ne ngoni e point yidde resondiroyde. Allah waɗi enquête o waklitima, on suka gorko noddita. Nde noddita, ko kañum haali, o andi ko kañum haali. Police waɗi on enquête mawɗo, taw haala ka woɗɗoyi. Enquête holno andiri on ne yeeya drogue, holmo meeɗiɗi on ne yeeya. O gaggi, o ronki dañde holno haalirta, holmo on meeɗi yeeyde. Min e ma ken sehilaɓe, téléphone am nani, kala ɗo darimi a dari ɗon, photo je men nani, nokkuji ɗi jeheten, nokkuji foof nani, so tawi komi jeeyo tan ka jeeyo drogue. Donc enquête waɗa, waɗa, waɗa ha tawa ko penɗo, o wattindi e kaso. Sababu nde chantage e bonnude hoolare hakkude cehilagal. O to hen no suka debbo, nde tintoyi ko oga rewi less, ɓe maɓɓodiri, ɓe gondudi, hande ɓe ndesodiri, ɓe jaaray sukaɓe ɗiɗo. Musidɓe tedduɓe, ɗum noon neɗɗo wona ko kalanɗa fof jaɓa. Alay sago gardina haqqille. Kadi hande saɗa yaada e neɗɗo ardina haqqille. Mo jertota ko kala ko daño caɗele. Jertoro no moƴƴiri, kono kadi jogoɗen communication moƴƴo. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñe ɓattake, ɓattake men dewle, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.